alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabil fil ya muhammad hitande jibinteɗa ya muhammad hitande jibinteɗa min memodire jiyaɗam gooto hitande jibinteɗa ƴeewa tan jiyaɗo allah mbo ñamminmi maaro ñamminmi ɗum teew jarnumi ɗum kosam jarnumi ɗum kafe warga jarnumi ɗum teddungal ɓornumi ɗum wutteji tottumi ɗum dande wiya ka an laami habasha an laami coppi ƴeewa tan hitande jibinteɗa baje ñaami lacciri ha wi ngeng yari kosam handu tullani teddungal fo tekne mum so lelima worɓe darno gardamo siko yahi worɓe cawdomo dendagal teddugal aduna fo mbaɗanmi ɗum ala ko yoɓimi sona wiyomo firta suudu ma ndu suudu nduɗo no jibinan ɗo ɗo ngoɗo wuuro mo firta suudu ndu heɗo hitade jibinteɗa ko mbaddumi e maccuɗo allah goto siko tawi anda kam min walla abou jahali anda kam walla abou talib en ganda kam walla yani abou lahbin en ganda kam heɗomi mo woni min hitande jaggadirmi e abrahata ƴeewa résultat o no way ya mouhammad nder hitande jibinɗa alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabil fil ɗum ne nde o yiɗi guijade mon nde o addi kokon ganda arabeɓe gandi ko ngeloba e mbeewa e mbaalo e nagge kono ɓe ganda ñiiwa ɓaleɓe noon waɗi noon laamu Moussa ɓaleeje laamiɓe ɗo yimɓe fof gonta ko hangaɓe kañum ƴetti ko ñiibi eelti sina haɓa yeey ko ñiibi waɗɗato ina wayi hannde baɗɗiɗo sarde combat ni toɓɓi joom sawu ye tan joom wedere ha sarde ma nde ara ɗo hannde allah no andi hay nannoɗo lekki ɓakkiɗoɗa ki wonta sifa ɗum jiinoɗo sifatako ɗum noon ya mouhammad allah ina haalana men ɗo onon ummatu mouhammad allah ina haalana men ɗo ina haalana ina siftina annabi mu o ina siftina kala jottinowo nelal makko ngal ina siftina mouhammad ina siftina kala jottinowo nelal mouhammadou ngal yani allah na liggoɗo liggey mo ganduɗa ko timmuɗo e bawɗe mum e kattanɗe mum ko woni ɗum ya mouhammad hitande jibinteɗa woodi ko waɗi ko yejjittake yani holko waɗi officier goto walla soldat goto jeyaɗo leydi habas tawi o fooli leydi yaman fof o yiɗi yaade to suudu allah to o firtando o helandu o haɗa hen arabeɓe julɓe fof gonta huccide hendu homo wonde soldateɓe heɗen mooli allah neɗɗo meeɗa yiide tan doole poti ni sabu ko hedde temedde jeena e ñiiwa fof no waɗɗini tata walla nayo hono soldateɓe poti fot gaye son miijimi tan on ganda woni hedde ujunnaje jeenayyi soldat doole ɗe neɗɗo meeɗa yiide les asmane e on waktu ɗum ne ko ɗo e coppiɗo mbaɗɗon c'est social unité afrique manda mbiye toon ko ɗon wonno ko ndin leydi leydi ɓaleɓe woɗɗani hay batte ko ɗon laamɗo wonno ko ɗo ɗo ummi hombo wonde ɗe doole o wi o firti e suudu allah ndu ɗum ne ko ñalawma wi o helata kaaba allahu akbar walillahi alhamdu homo wonde doole ɗe no mawni doole ɗe no kulɓani o seerani homo yaa kala mo hawri o wara ɗum ha o yetti almouhammas enen hajjoyɓe fof ɓe gandi almouhammas mouhammas ko sa ummima arfa a ari ha yettima musdalifa a ummima musdalifa subaka aɗa ronti mina cangel gotel nan ɗon joni fof noon ɗum waɗama godron ha hawri kono noon no waɗama mbima sa ƴeewi jama musdalifa nani sa ƴewri ni hedde hirnangue jungo ma nano amma sowna ɗon o jamayel gotel hakkude on jama e o jama ko ɗon cangel ngel woni badiari ha ɗon tan werti sajjaduji mu joni wi fo ko ɗo tawatami yay jaggoye guelori makko jaggoye baali makko jaggoye beyi makko jaggi fof ko wonno e ladde fof jaggo o rendini o sikki mataw wonɓe makka ɓe so jagganiɓe ɗum ɓe garta koɓe lata waɗama gammas ɗum ko nokku ɓattiɗo makka no feewi o nela yimɓe makka o yimmindeni arani
habde mon wanno non mbawa kam habde ko wonno ko ɗon wa ɗum habde mi arani habde mon darmi tan ko helde suudu ndu goram kon paayi kon dogi kon ƴeeŋoye kaaƴe kono noon yimɓe nayo ngare makko délégation joɗɗare makko Abdoul Moutalib tanu Mouhammadou e Abou Talib e hunde seeɗa e mawɓe Qouraysh yontonoɓe on waktu wanno ɗum ɗesi ɓooyde ɓe ngari nde ɓe ngari nde o soyni Abdoul Moutalib ne ara taɓe umme jonde makko o tinani Abdoul Moutalib ari jooɗi hedde hen o wi ɗum jooɗɗo omo yawi ɗum noon wani noon o yinno ko jooɗo e hakkude ɗo jooɗi ɗo wani noon ɗon ko place mawɗo sikkata o wi min de garmi komi arani habde mon garmi tan ko onon fof jalton suura ngo ha laaɓon somi fini jangde subaka mbeɗa yiɗi helde suudu ndu ha gasa somi gasni ɗum tan mi hootat ɗum tan addimi e Abdoul Moutalib wi ɗum tanu Mouhammadou o min wona ɗum woni haajam ko mbe on amene ngela boñ amena mbalon jaggoɗa ko tottita min ko jali o wi no poɗɗa ni no mbaɗa ni no teddugal ma mawnire suudu nduɗo suudu ni no jogirɗon hen fayida ala ko ñagoɗɗami sona mbe oño guerta umero tan ɓe coggi mbe oño mbaloñ ɓe kooti Abou Talib wimo suudu ndu no jogui jomum joom suudu muma ene andi no waɗata baje fini subaka eɗen mooli Allah haɓataka billahi alladi la ilaha illa huwa mbiɗen haɗa Allah dayibol ngol fini subaka tan o ɓe fini subaka tan ɓe kaɓɓe ñiiɓe pucci tan ɓe toɓɓi ɓe hande ɓe goni ko Musdalifa hakkude Musdalifa e Makka ko kilométre sappo kilométre uji sappo e ɗiɗi sappo e tati à peu près sabu hakkude Arfa e Makka yani ko kilométre uji nogas joni noon ɓe gari heɓe ni Musdalifa ɓe kafti tan ɓe dari addi ñiiɓe kucciti hande suudu hen gaawe ponga hande jomen pucci hande jaltini jasiji mumen sabareji pi reg hande oɓe kelo e suudu Allah tan ɓe mbini tan ɓe ndode tan hande ɓe pokkiti ɓe gari hay cangel ɗo wiya o jippima ɗo tan ñiiwal manggal ngal tourni saliyaɓe ɓe lappi ngal lata ɗiɗo maayo to ngal feddo sappo maayoyo to ngal leli tan soɓe piita waɗa rutto keeci ɓe goni hen tan ha ɗum wonata ndeke yo oɗo gandi ko wiyete sambala daɗe ko on gandi ko wiyete ko jala kokkoyon ko ndemo eɓe mbiya ko wona wiyoɓe kon jalloñ Allah majjuɓe ɓe nanduɓe amen jalloñ Allah mbiyat no tooɓa sa yi kon tan waktude toɓatno sa renaki tan nder hitade hokkat dow ɓe mbiyata tan kon mbaɗi ɓe jooɗiya ɓo tawi mawɗo goto Qourayshi wi ɗumen mbatte haqqillaji e asmane biɓe no haɓa suudalle e ƴeewen ɓe jooɗiya ɓoy tan ɓe jii dental tan ummori hakkude ɗo e Madina heɗen mooli Allah hoɗum waɗi morgal tan ɗum wiye maɓɓe tan sa tan yimɓe nani toon gulaali tan ɗi jawti ɗin gartata tan aɓe jii hakkude ɗo jidda kadi tan goɗɗi ummi toon ɗinne ndewe dow maɓɓe ɓen tan aɓe jii oɗo banggue kadi goɗɗi ummi garɗi fof gartata ha ɓoy tan ɓe nani gulaali ñiiɓe pucce yimɓe fof yo gulaali gulli tan hunde ron kideji hay goto hedda ɗon noon ɓe mbakleti heɓe hoore hohoɓe ɓe ɓen mbakleti abrahatina e mumen abrahat Allah no hoyni ɗum koyere neɗɗo meeɗa o yahata ɓooy tan junngo ngo taƴa o yaha ɓooy koygal taƴa yaha ɓooy ni ha o ɗo yettoto wuro makko ɗo naatata leydi Habash tan ɓernde nde waɗi tal waari o majji halas oɗo jiyaɗo Allah meeɗi arde tappisade min mbaddini ɗum noon Abou Jahali en Umayyat ibnu Khalaf en As ibnu Wa'il en ya Muhammad woto ɓe jaknuma fasda bima tumar ko mbiyeɗa ko wat ɗum ɓeɗo woto jaknuma waɗi noon haɗata ɓe jaknudema ɓurnoɗo ɓe sembe doole fayida koynumi ɗum ko ɗo ɓe tanit maɓɓe namno taniɓe yo tanit maɓɓe kalanɓe mi addani boyeji mbeɗa wawno addude boyeji mbeɗa wawno addude ko mbiyeton gayoje ko pobbi mbeɗa wawno addude baroɗe mbeɗa wawno addude mbuutoje ko mbiyeton ko katama fof mi addu kono gaddumi ko coloñ hokon mbaɗi hokkoyoñ hokon tiime maɓɓe no noññen ñanden ñaw mbiyeten o judri mbiyeten o bade ñanden mbo naati men mbaɗɗo putteje mawɗe ɗe ñanden mbo surte maɓɓe nde takkusani yonata kala mumen mbo ɓuutani fecciti amayi
heɓe tu e ñiibi maɓɓe gilo hay goto hotaani ɗum noon ya Muhammad simore nde ndeni Allah wi ñalawma ɗimmo o e maɓɓe ñawo sakte heddiɓe fof ñaw judri on woni awwalu judri in dahaba fi biladil arab mo wonti bone ha haɗa gonɗen ɗo mba yawta kono o faayi gora ɗergiɓe dog habashi o walam yazal lahmu yatasaqadu qit'atan qit'atan terɗe ɗe ne janira gotal gotal wa anmulatan feɗeedu hatta sada sadruhu wa mata fi san'a ay homo doga tan homo doga mo yiɗi nawtude kan woto hedde homo doga tan kono seeɗa fof tan peɗelel taƴa ha ɓo e tew ni tan ni Allah tañmo tan ha laaɓi waɗimo kunte tan ha gasi o yettoyi toon o wi hitande jibinteɗa nden ɗum wanno joni noon heɗa ko wanno ko mi haalanma ɗum are qur'an waddano ni ko noddowo feede Allah ɗum noon gande kontornoɓe Allah ɓe sigo tawi noddoɓe Allah ɓe ne jogui imanagal Muhammadu gal walla no jaɓɓiɗo Aboubacry en Oumar Ousmane en salafu sali yaɓɓuno ko gande koye ha hande ɗo wonno ɗo ko ɗo ɗo woni ha joni kono noon sika woni noon hono fotantami jooɗo hono fotantami min kaymi ɗum wonani min mi ɗannoma yaltodi leydi bo tawi wonno ko Guinée hoto Sénégal tawi wonno ko Sénégal yawte hedde Mali arte jooɗo toon ƴeewa pañe goro mawɗo walla ƴeewa tangana belɗo walla ƴeewa atelier machine walla ƴeewa mbe'oni mum ayna walla gesel mum rema wiya yo Allah suura en ama suuratako alam tara ya Muhammadu bela anda hafeere hawnide hulɓanide tindinde bawɗe Allah e timmude gandal makko kayfa faalano waɗi rabbuka joome bi asabil fiil mate ɗum hawnaki ko asila mate ɗum naññaani o ƴeewe tan no ɗum wayi hulɓinaade ɗum kam nan wawno wiyeede ko soldete ɓitta to soldete ɓitta ga kawri ala ɗum ne Allah addani hendu moɗon gandi Allah ne jogii hendu Allah addani ndiyam Allah ne jogii sembe ɓurɗo heewde hay goto ɓurani ndiyam heewdoone sabu ndiyam ay hunde wawa ɗum fadde kala ko faddi ɗum jahada heen way kono haako kala ko safni haako mayda mum kala ko welni haako mayda heen subhanahu wa taala wi ya Muhammadu mbela kaawisi Allah nanganima kayfa hono faalana waɗi rabbu ko joome bi ashabil fiili mbela ɗum hawnaaki o wi ya Muhammadu ko ni mbaddume maɓɓe alam yajal kaydahum mbela Allah waɗani koɓe jinno ko fi tadlilin ɗum wonani ɗum sooyi ina wayno dirteɗo hunde ɗum nawa ɗacca holko yahanno wona heloyde suudu ndu holko dañi maayde ko ɗum wonno yakar maɓɓe alam yajal kaydahum fi tadlil mbelo waɗani yakar maɓɓe ne sooyi ina waasi wonde no fonno wonirde ni wa khayyaba shayahum subhanahu wa taala yani faqad dayya tadbirahu o feere maɓɓe nde ɓe jinno nde Allah waaside wadde Allah sooyni miijo maɓɓe caggal ɗum fassala tadbirahu hono no Allah waɗiri ɗum ni no bonniri peeje ɓeeɗo yimɓe noɓe haalana men hono waɗi innahu taala wa arsala alayhim o nelde ɓe ɗayran colli ababil oɗo kalima wona arab o ko habashi o ko kalima habashi ɗayran colli ababil baɗɗi dente ngol ɗo konngol ngol wona arab ngol ko haala janan kono waɗi noon de qur'ana jippatonde yimɓe fof sawndiɓe jaziratul arab o yani subhanahu wa taala ina mema konngudi maɓɓe fof no adda qur'an ɗum taki la budde qur'ana janngane lugal arabi la budde janngane tarih sa wona ɗum a arata wona konngol tan gona ŋañade ababil wona kalima arabi sake mo wonde mo wona kalima arabi waɗi noon ko la wahida lahu min lafzi mo ala mufrad kombo goto tan ababil tan mbo wiyete ni tan mbo foti mbo ala dental ni tan mbo foti ko ababil ɗum taki oɗo kalima yani ko kalimatun mustaqa min kalamil ajam ko haala ajameɓe ko yalti subhanahu wa taala wi wa arsala alayhim o neldiɓe ɓayran colli ababil baɗɗi dente ɗi gona gooto tarmihim heɗi fof ɗi beddoɓe bi hijaratin ko kaaƴe min sijjilin ɗe itta ko jahim
sijjil Allah ittoye kaaje de sijjil ko caangol nana yawmal qiyamati ko ngol ɓakkere mere muulade ha gasi wona kaccoraaji hengol halkirano qawmu lut yani qawmu lut ko ɗeɗo kaaje janno dow maɓɓe ɗeɗo kaaje ko ɗe janno qawmu lut ɗum tagi Allah wi ɗeɗo kaaje na mbayi bon hoɗe itta to sijjil Allah wi min ndufi ɗumen ina ɗesi waade hannde no paamirten ga waɗoɓe aduna ɓe seeɗa politique no bombe biyeteɗo nappal ko ɗum bombe so mbo yanema a sumat yani mbo waɗata tal jana laala so mbo yane ɓanndu ma gonta ko roytude an a hoore ma ko an roytata way koto bombe atomique ko yanno Japon Hiroshima yande Amérique faay addi bombe subaka tawi wuro maɓɓe ɓurnongo jogo doole ngo rufiɓe bombe o felluɓe bombe o ɗon kaaga maayi fellanoɓe bombe ɓo ɓe mbi neɗɗo fode bombe o wi tal kala bannoɗo wutti a keddoɗa ko ɓanndu ɓolum hay goto ala tekkere ɓorti ha laaɓeɗen mawli Allah Hiroshima ɗum noon ko hon ɗeɗo kaaƴe ko noon ɗe mbaɗata neɗɗo nde Allah sottoliɓe kaaƴe ɗe hay goto ala tekkere heɓe fof ɓe doytu tuɓe doytu haɓe laaɓi subhanahu wa taala halkiɗe hay dara hettane mumen ɗum noon Allah wi fajala haulai l qawm lebte ɗe mbaɗi ɓeeɗo yimɓe ka asfinna gawƴe makulin ñamade onon anduɓe ɓe guese muñami ruudana mon min komi pullo onon gandi ko on jomen guese muñami ƴetta nammi waɗa heen ina waɗi guesa ngarowo ha cammeje mum fof nguufna ni ne jalta ni ene jalta cammeje ɗe fof kamima nin tami ene jogori yaltude gawƴal ngal ƴetti ɗo ngal fuɗi ɗo ha yetti gawƴal ngal fof ho ngal wi teb ndiyam ho ngal jogii kalal wan noon ngal ummi ɗo ko ngal nafa joni noon gesel ngel way kono oɗo galle ni ayi wona ɗum ɗo ko galle ɗum ɗo joni galle gesel ngel waɗa tan ko hono ɗo minen anduɓe nayi ɓe jaafo ɗo jogii ko wiyete gay kokkaji jaaroje duuɓi jeeɗiɗi ha jotti duuɓi sappo ɗiɗi ɗi jiyata neɗɗo tan ko ñande ngaari en are ittede ne yeeye keddi koko ladde tan goni no tuddilini ɗin naata ngel gesel ɗi naata gesel ngel haa ɗi jotto galle o e bange mo anda nayi yotto tan jaya wudere tan ɗum ferta to ay cate galle ɗe e mbasa loñkoñ hay hunde tawata e boowal he tawata tout ko ɗiggi laawol goto ɗum ɗo woni malaikaji ɗi manam colon kon je dufiɓe kaaƴe nde noɓe boniri e noɓe kalkori e noɓe maayori ɓe mbayi kono gawƴe gaddaɗe ko wiyete dokkoral ɗo puccu woni ina ñaama walla nayi walla baali walla beyi ɗe gaddana gawƴe ne ɗumen ñaama gawƴe ɗe joɗɗinaɗi mbaali hen ɗi ñalli hen ɗi kiiri hen ɗi mbalti hen ɗi ñalli hen ɗi kiiri hen gara janggo ƴeewa ɗeɗo gawƴe mbeɗa ko hikka ɗe ndemano walla komo wuuri ɗe ndemano nde subhanahu wa taala serte maɓɓe ɓe mbayi kono gawƴe mbaɗaɗe dokkoral ni walla gawƴe ɗe ɗi nayi duuɗɗi guesa tawi duudanaɗo anda nayi alaji mamadou goram yo Allah yurmo ɗum yanno ɗum ko guesa ba wiyete ko kama jawa garba tan a yetti o ɓaɗi putte guite ko futtini gabbe ni tan mbasaɗon koñe tiiƴi tan joni noon baɗɗo demɗo guesel ngel ko demtara kono ngel moƴƴi galleyel ngel tiiɗani ko wayno coke wiyetenoɗo ɓe min joguino joomen nayyi wiyetenoɗo ali demba jillo en wiyetenoɓe sala wiyetenoɓe daw en walla wiyetenoɓe buuda bari en ina joguino ko wiyete jamɗe coke tan ɗum naata guesa tan dillinaji tan ɗum laawo inna lillahi sa arti ɗo no heɓtinta beela ko guesa waɗanoɗo ɗi nawat gawƴe ɗe tout ala ɗi nawa cate ɗe ɗi mbaddora hen ayi Allah wiide ɗayran abadila de jane abrahata e yimɓe mum Allah wi fa jaalahum lette ɗe mbaɗi ɓe ka asfinna gawƴe ma kuulin ñaamaɗe ha laaɓi
non ɓe mbayi hay hunde heddaki ma wonede ujunnaji jeenayyi ɓi adama e ñiibi mumen e pucci mumen kono hay goto heddaki elle lam yakun chey hay hunde makka naaɓe ɗe gonno ɗo hay goto mumen ƴeewoyaade suusa he kon fof kon keɓe nder kaaƴe ndeweɗen tan ko gulaali ɓe jooɗi ha ɗum ɓooyoyi ɓe ngari tan ɓe ƴeewi ñiwana harliɗa joom ñiwana moƴƴiɗa bagage ma no futtiɗa haydara alaaji ñawo raɓani ɓe wan noon wona maɓɓe mo feeno kono heɓe ɓuuri jasde arɓe ɓeeno ƴeewa tan na way hulɓinaade ko nayi ko abrahata e yimɓem ina wawno momlude ɓuraysen yaade hen wan noon ko ɓiddude kitta ɓe ngalano ɗe ɓe goɗɗinani allah kono noon subhanahu wa taala lam yaani bihim innama ana bi qawmi abrahata ko abrahata o yinno halkude kay yimɓe mum jangga waɗi dañen hen winnande enen ɓaleɓe enen mbanno noon ɓaleɓe de enen garno helde suudu ndu enen de ɓaleɓe ganda noon fulɓe noon no mbiya ko tan eɓe ganda noon ko ɗum heedi allah wi sibore nde ɗum tagi oustadul imam o wi oɗo bewɗo jinnoɗo helde suudu allah ndu allah nele makko matiére goto biyeteɗo judri walla hasabiya mo halki ɗum ɓo halki yimɓe mum ko adi nde o yettoto makka ɗum ɗo ko neema mawɗo mbo allah huuri ɗum yimɓe hurmo e tawi ala wasaniyatihim ƴeew ko kalnomi joni nde allah suuriɓe nde tawi ko wohum ala wasaniyatihim hoɓe gonde sirku maɓɓe bida maɓɓe ɓe ndewa hubal hoɓe ndewa laata hoɓe ndewa uzza hoɓe ndewa kulla chey kono ƴeewa tan subhanahu wa taala suuriɓe teddiniɓe woppiɓe ɗon halki bandiji goɗɗi winoɗi ɗe ngara dow maɓɓe waddo wi ɗum ɗo ko rende suudu ndu ha o nela mbona renandu doole diina mum sallllahu alih w sallam ɗum wona lepte ummiɗo to allah jippiɗe añɓe allah wiyeteɓe joomen ñiibi ɗum noon kala hanti gaño ɗo wawi won ɗo jeeya nanda ɗum hoɗon gandi hay tubba e yimɓe bani himyar jeenoɓe yaman ɓe meeɗi arde mbiyoɓe toɓɓe suudu ndu sen jolama mbiyen tarih wi kay adi waɗande ndu bague mbaɗaɗo hen kono ñande o waali caggal makka homo annayi yande wuuro he ñande no firi komo wonde girip o mayani noon kono girpa wadde o tuubi o yalti o rutte subhanahu wa taala ndeke noon nduɗo nani wiyete ko sawaun fil akifu wal badi dendagal koɗɗo heedu e gonɗo ladde foti ɗon kala mo yiɗani ndu bone yeddi nanno ɗon hitade min ka warata toon ñande bone nanno ɗon to rowande to ben min toon gonno min alaji mareko allahu akbar ɗumnade allah yiɗi leptude ɓe nde ɓe gulni ɓe mbaɗani fatalaji ɓe gulni ko ndiyam gas ndewne nder gambi he tawa yimɓe to ɓe goni to tan ɓe jaaƴi ɓe ngari ɓe jaggi ɓe jaltini boowal ɓe pecci jamaji leydi makka fof o tata kirseɗo o naya kirseɗo jeeya ha leydi makka ndi fof fotti kono noon suudu allah ndu allah no andi ko sarde combaji balɗe sappo e ɗiɗi haɗa nana obiji ina matériaux aji ina kanga e nder suudu allah he kararararara balɗe capanɗe tati suudu allah ndu juulaka waktu fof ko madinal munawwara juuloyde oɗon gandi kay kaccoraji abrahata kay oɗon gandi won kaccor tan kono goɗɗi no goodi kay one kay ko bandi ko waɗi ko balɗe capanɗe tati suudu allah ndu juulaka farilla to ko madinal munawwara ko toon julde nde woddi ɗum noon nde ɗo simore allah wi alam tara kayfa mbela hawaka ya muhammad kayfa hono faalana waɗi rabbuko joome bi asabil fiil alam yajal mbelo waɗani kaydon peeje maɓɓe fi tadlili no sooyde wa arsala alayhim o neldi ɓe ɗayran colli ababila baɗɗi dente dente tarmihim colli ɗine beddoɓe bijaratine kaaƴe min sijjilin ittade to sijjili ko calli calngol allah ɗurgol bonde calliɗi allah moftani kaccoraji ɗi fa jaalahum yani ɓe mbaɗi ɓe ka asfinna gawƴe ma kuulin ñamade ha laaɓi tawi ala ka heddi